So Allah jaɓi eɗen ɗamani wadde ɗum ɗo e Dakar kala cohluɓe wonɓe Europe e Asie e fof tawa ina mbawi so noddi hay so nuli ina mbawi rokkede leɗɗe jiiɗi ɗe waɗane hen nawa nani winda no waɗete fof no yardete no ƴettirte winda e fawetino winda e janggo e jaam ma en naw hen Fouta e région ngaji goɗɗi ɗi ɓe mbawɗen joɗɗinen hen neɗɗo men tawa kala cohluɗo kadi wiyen nan jooɗi nokku mani pour webtinande yimɓeɓe par ce que ɗo joni min ne waɗi noddoɓe mi Kaolack en waɗi noddoɓe mi Fouta waɗi noddoɓe mi Tamba en Jolof e Saloum ha ɓen inno safrade ɗum holno keɓaranmi gueɗe ɗiɗi tan wawi won o ara walla o nula neɗɗo joni noon so waɗama toon waɗama boutique mum joɗɗinama hande Nouakchott waɗama hen neɗɗo nodduɗomo foof ma wi ɗum ya leegal mani boutique o nani ɗon kala ko jiɗɗa mi haalanma hono ƴettirta e traitement o hono foti ko ƴetta ene mbaɗirta so waɗama Ndar walla Fouta ummoto ko Fouta goɗɗuɗo ina ara ƴewde men départ koɗɗen ɗo tareji ina wawi waɗede nokkuɗo wiyete Wourossogui walla Matam waɗe ɗon kadi joɗɗine taw kala gonɗo damga he so sohli hen wawi ar ɗon ƴetto ñalto